Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yogay Rafiji di Ngora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko omo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu omo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido caɗele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. te galle ma ɗo mi ñaagaki Allah arde ɗo mi adda ɗo haala walla mi wadda ɗo duko sabu haysi heeɓi kam de wonani ko ɓurani kam mais Mamoudou de kala ko neɗɗo sikkiti e Mamoudou de wawde tas yakar e wawde wurnu mboto mum bone Mamoudou de wawi ko ɓuri ɗum hay basa min jooɗaki pour addana amen galle min jooɗo hen ala o añani amen hay joɗɗinde amen e briquaire o joɗɗinoyi amen nder jaygol jahannama garam place ko hawrirde ma dañ kabruji kesi ɗi meeɗa nande non il faut tan hande kam ko pammi ha garam place an ko mbaɗa wiyata garam place ban jooɗo belamma mbeɗa andi belamma mo gonmi e dow muɗum kono noon goppu kadi mi yaha mi daña jiyanɗe kese yiide keɗɗo waysi ene moƴƴi kadi wasata ko ɓeyde jiyanɗe kese hoto debbo woni hen ala jam debbo
Lailo. Mais sinon sagam ya la jodo do. Ala. Yewude. Wupuran hande. On ko jidmi namdade mo ko heewi. Wupuran sume arti. Mi ala ha jot mudu wa de jogata ko tamu mi jogata ko tamu. Ala. Mamoude komi sognaajo muɗum mi yiɗa haalde haydara mum ko boni kono hannde mami haalane ko Mamoude wuurni amen minen Mamoude ala enɗam Mamoudou ala njurum Mamoudou ala korso Mamoudou ala si wonno wonano te min mo kaldata Mamoude addi kam galle miɗo dañi duuɓi 10 kañum neyi kam sukabam ɓe dañi ɓe yettere Allah ko jungo Mamoude dañmiɓe sognaajo mum jeewo maarel o wona debbo de ko yummo ko bandiraɗo debbo machallah debbo moƴƴo mo gandanɗa hoore ma jaggani hay nawlum waɗi ɗum nawliraɗo waɗi kam ko ɓiɗɗo reedu kono baaba Mamoude min donki waɗande Mamoude ko welatamo min donki waɗande Mamoude ko wawi jaggu Mamoude ha siftoro beele miɗen guuri en tant que noon baaba an woni ɗo responsable ko an yakaraɗo kadi Mamoude ko nanguima fof ko fof ko nder galle ma woni mbimi hande mi yettomi haalanma ko muusi kam e Mamoude joni Jahla ya. mi yaɓla mi wayri mi irtude mi irtade bayraɗi mi irtiya bayraɗi hande koye kadi kanam place mi ranno ɓerde ma deedani deñi ɓerde ma Aɗa welta. Leli kan ko ka borodo ko ada di. Ada telepon ma dana ya di baru. Ɗum kay so Allah jaɓi joni a pallatamo laafol ko ok ya yew kay yewna oui 57. ni Abini Yesu se. min miɗo jogide Mamoude sukaɓe ɗiɗo nana Dakar jangga non. eyyi te baaba somi haalanima gurdam sukabam ɓe aɗa wawi wasde gumma saabu Mamoude sukabam ɓe ɓe jangiɗo haaɓe ɓenni Dakar toon ɓe tawi Mamoude haaju mum ala ɗo ɓe kacciti haaju mum ala ɗo ɓe gotti haaju mum ala ɗo ɓe kirti so haala haalani waɗano ɓe eskiri walla sodan hen cukalel kaye walla big kono soɓe janggayi haaɓe garte ko maɓe jippoɓe jawɓe jeeyo e ndiyam baaba kono muusi Mamoude wurnire amen Samba mo Allah wanno o galle he jogi amen on woni afo maarel dogi yani immemo waɗino kala ha hortimo kurko o ɗannimo hande baaba ka caɗele mawɗe min goni Utama sabbi fenda. bokkonde ko tan wona wino Sarti mi nawa masi fenda ma. eyyi Surtout nam ara tan ɓorta ɗum ɗo maani. kay somi yimo ala ko ciftina ala ko ciftormi haydara han kadi de Yejjude fof. ɗum noon mi yahanno mi miijo goɗɗum Yew. Ama boy hon. ala wonko heera Jaaji. Ko jiɗaala. Nabaade. Mamoude waram. Billahi wallahi o gorko. Kay ɓuri worɓe 10. Mi juuni gurdam mum kay. Waɗa maylaw. Waɗa téléphone am hen ƴeewa noddude. Bojel Allah ne seedi a ari to poɗɗa arde te a waɗi fodde ma te kala mo hoyni debbo Allah hoyni ɗum sa a jogimo noon or a anda no poɗɗa hutorade Allah ne seedi to battintoɗa musal baaba Mamoude alana amen enɗam alana amen nafoore alana amen hurum saabu baaba Mamoude gila ñande Allah naɓi ɗum Dakar duuɓi mum 15 woni toon ha resi toon ɓiyma woni Dieynaba Mamoude noddata amen téléphone Mamoude humpittaka amen Mamoude ala amen goƴ sukabam nana Dakar ɓiɗe nan toon jangga ko Mamoude leli ko nder Dakar foof sukabam nan toon ko min o dari ɗo miɗo dadi godilam guel miɗo doga miɗo yana miɗo immo pour mi wawaɓe yoɓande pour mi wawa sodan kaye wawaɓe sodan paɗe hande ɗo oɓe goni ɗo
il faut ɓe ji soɓe jangga ha ɓe jippi ɓe jaha ɓe jeeyo e ndiyam pour ɗum mbawa dañde ɓe kaccitoni Mamoudou de ala nafoore hay wotere baaba wadde noon baaba en tant que Mamoudou de woni ko nder galle ma an mami arɗo mi yetto mon saabu an woni responsable domre nde Allah wanma ɗo tegma jeeci amen te miɗen no jetti ha yeeso Allah hay si min garani andu miɗen ma nanata miɗen ma jetti kam komin nanata ko ma fof no yoori baba minen min tampi min lorima min lorli baba holto min pay baba Allah goj jeew momtu gomɗi maji oto way jarani jarani wayde ndemi hersi min miɗɗo gonmi ɗo so wonino galas mi seeyi haydara heddake am aɗa andi Mamoudou ko waɗi ko yooɗani yurmade yooɗani yurmade ko noon watte Allah e cukalel tokosel ndendina rewɓe tan tega gona e belanteji hoorema ɗum no so yooɗi Allah ni seedi oɗo kay ko omo dañi sutura e teddungal tan addiri ɗum ni wallahi ko teddude de femme brave comme toi femme élégante jugolel dog sen yahani hay nok jeew boy momtu gondi maɗi Allah ne seedi mittinaɗo so mittiniɗo tawɗomi safi ƴeewno wayi jugolel dogdel yahani hay nokku ana fof ɗum mette non Allah ɗum ɗo artir kadi ɓerde ma jawno wayi yurminade jawno wayi wonani ñawdirta Allah Mamoudou somi andino ɗum ɗo mi waɗi manako yede makko boy Allah ne seedi ɗum mi woppirta ɗum ni ja suudu ala kadi to ñaata yalto noddenmoala omoni dow noddenmo tan Allah noddetamo dow kay jooɗo jarani ummade baba galle kadi fayam lahara mbiya fotani ummade a yaani ko wi ko jugulel wonani kono noddenmo oje ummoje o Allah way jaw noddumo ummo rewni jarani borrade padani ɓe sil o ko wonata ko jaɗɗa ma yalɗo ay nokkumi nangayma nokkumi nangayma yew tan eyyi ado merci Fatou Allahu akbar Mamoudou de hoyi minoɓe jibitinayi rewɓe ɓeeɗo sagataɗo worɓe ha joni mbiyata ko mami nafa ɗumen sukaɓe ala ko nafin haydara hay batte nafani saabu ɓeeɗo koyere mabɓe koynimo ma koyɗo rutte mabɓe mami seedo kamɓe foof mbaɗa fof hoore galle muɗum ɓeɓe jibini 50 sagata hay sagata hen goto nafani hoore muɗum sagata nafi kono to Mamoudou bismillah do woni to Mamoudou woni holno Mamoudou yegira galam place min gila subaka mbeɗe jooɗi dow jippaki ay bomo penal Mamoudou dimi to Mamoudou woni fof aɗa andi mo to woni Mamoudou Dieyna haalanam to Mamoudou woni Baba yiyani Mamoudou ya to Mamoudou woni ɗum wona Mamoudou Baba ane no fayam lagam mbiya ka ɗiyo Mamoudou Dieyna haalanam to Mamoudou woni Baba ɗum yiyani Mamoudou annene Mamoudou woni ɗo e suuɗe ayi ke suudu nayi Mamoudou wirtaki ɗum gila mima Baba yeehi garam place kila nane Baba Allah ɗum wawa wonde ɗum wawa wonde de Baba seedi ɗum wawa wonde Allah
mi ɓuri no Ayo, fayam to ya sen bon. An baylas ko kesuman ko o ɓeyti ɗum de wona on yonti ɓure ngelde bay sa ande ɗo nasnaa taro tawa ɗum toon aɗa foti ɓurtirtaw iske an kan. an kadunaɗo Hajuma alahima. Hajuma alahima. Ada ni ko yimɓe mam. Ah ɗum holno mbawi dado. Amadou won gorko. Il faut être homme. baybas Et silence. oto fuggi pasam ne ɓe fuggi oto ala nona baybas mi wona gorko mbiɗa resirɓeɓe tan a foti adduma ba Woppu jambu hakkino ko alahima ko. Minabul. Balde berel. Espèce de crocodile. baybas mbiɗa hersuma baybas Ini hesuma yo sani mo yo dum haja ko lahe. Ada mi ko jindi. Wona gorko. Jewo. To bite ya haali ay no ay gorko sa yi hala resta. A wawa wadde limit hoore ma. Ba sa res 3 femmes. 3 femmes. Ko woni ko. mi haalante Sa wiya ma haal ko karta. Fayam do bi ma mi wow. Degga nam. Amudu jewo. Oh. sokoni tubule tom sen Sen hay doko ha sen certi ko mbaɗam mani an awo woppude janggo daroɗa sabi Allah baybas an won gorko baybas an non mawmi mina hersini kam vraiment e hersini baybas hersini mbeɗa kam hersuma mbeɗa rokkuma oto ittu lumo tawoyde neɗɗo ha ndettaron sa tawi hande mbeɗa ɓoori jiya way jiya ko holmini mamadou ya sen hersaɗo ayni nasate ma an mi guddi sukkuru keɗoɗa mi haalata gorko yo won gorko hono ndesirta rewɓe tato an wonko woni o ko alahe o jeew an ƴeewo jeew way fayam to mbiya jeew so wona wonde mo huywere ala ko gonduɗa jeew tugula togsel derriére mo biye lose jooɗe je nde woni ni jeew pastel o est ce que nde woni pastel jeew mo tan jeew mamadou haal tan jeew aɗa ndi o ɓurma wonde neɗɗo kono kanko garɗo ha yeɗoyi galle kanko ɓurma wonde neɗɗo haal ƴeew ɓaw a jara mamude a famɗere ma gacce ɗe manquede ma responsabilité ɗe mamude an min kalana haala hat fi ɓe dara ko holko adduma galle janam an jasɗo jeliɗo o ɓuri jasɗo ko an gappuɗoɗa an tawnode an ka ñakkuɗo joom an mo motano responsabilité comme na ala galle indena jibinani babo baybas merci ko dokkumami ko heewi koye galam gonta mamude an ka galle ñakkere ma joom nde an mo ala gacce o an mo hersata o an mo hulata o an mo gandanɗa hoorema o an hay jokkere diine ala an sato ɓerde ma nde wona l'islam walla nder hen mamude an ñakki joom an famɗi gacce ko an jeli nder nawlenko ma an sa ñakkano joom a woppata rewɓe ɓe mbi faab nder galle wawa are min armami a ummata galle mon ha ɗo gara are kone an mi lotan mo london mayɗa an mo lotan ma andu ɗon to ko wonto ko wona ɗo yew ay sa ñakkano joom an sotano ko haɗum waye mbiya haɗum waɗano ko goɗɗo an goɗɗo ayo ummaɗa galle mon ha janama an sika sukke tuuɓo maade ha galle an lemsinta a fonno ha galle mon mami nabbi waji yeɗa yittere ma waɗa fuɓota leyal yon col haala ka joni ɗum fof ko an woni responsable yo ɗum fof kala ko kewi ɗo hande fof koye ma woni wallahi koye ma woni jeynam annene ɓe ko nawliraɓe ma il faut tettinaɓe gueɗal ganda ɗum ɗo wona lawol aɗa andi ko kaɗatubami mama gona gorko désormais ƴetta responsable ma no ƴetteta responsable ma sa waɗi ɗo dosuur mbaɗamo dosuur makko oya tottamo dosuur makko te pama noon hande a walata ɗo ko weli ko mi muusi ko rewe taggal makko jaaha mbaaloya to ɗum kalantumani jeyna allah feedi fof ɓeɗe haalaɓe haala on hamden silence de film homme de confiance Macédé Minaboul homme comme toi c'est pas des
mi hesano ande ɓe rabbaɓe joni wallahi mami holla ni woni hoɗon o yow boy aɗa andi ko kalantuma yo hakkille ma deeƴ yo hakkille ma deeƴ gorko jarani ɗum nani gorko jarani ɗum sabu noon mawɗo gooñiɗo jarani an kay ko gooñiɗo so wona ɗum mi anda holko mindimo ko woni jeeɗo pied d'égalité te o kadi woni passé o ayi ko kalanma nani ko gorko wona gorko wona intelligent mi haalande way fayam anani ma waat saɗa yetto galle ma omo ara ɗum kay anen seeɗi mi wima noon an si wonano o ba haɗande cukka am no cukkiranɗa mi comme no ndewnayi jingel jogi wona ndewnoma an hay ndewno ɓurma an saabu an ala jongal atanko tampi men e lorlede ɓeɗe nden taw ñalaɗo yew he sukkanumi mi laydade wadde ay an ma en kawri sen kawri mami holluma jaygol jannama aɗa andi ɗo cippiɗa ɗo tan cukka tuuba ma haaba ma ɗiɓe hande aɗa ɗamo hokkuma sa so wonano baba neɗɗo wawi ɗum wulmoɗo ɗumgol pour a wona dara ɓima Merci beaucoup. C'est pas. wongo debbo umata ha ɓuuray mum ara ha ɓoye hay suuda mbiyami watta ɗum taga ha ɗum kala mo ala kilifa jinne wona kilifa mum wallahi almamde ko jinni onno jahata joni dawa e to e dawgo maɓe semaine prochaine hoɗon semaine prochaine c'est faux an no foti balɗe mbaɗɗa ɗo no foti balɗe mbaɗɗa ɗo haal wayani ngarmi ɗo walla ko jeeɗama tan woni debbo mbaɗa yani pasel o mbaɗa yani jole ɗe mbaɗa yani caggal ngal an mamadou walla jeeɗama ko liggi ma walla holto mamadou soya o mamadou non ne parlez pas silence mamadou ne parlez pas mamadou rewe sukaɓe mbaɗa ɗiɗo 2 femmes 3 femmes nde wawi o tan ci walla wona o ko woni ko woni e makko ko wonani mbito mamadou kante il faut itoro on mamadou walla ko jeynamo mennuma ko ɓe ɓenɗani wa 3 femmes 3 hande moom allah ni seeɗi a walata ɗum yimɓeɗe sa bagage uji ma ni besuɗa kam joni semaine prochaine falar semaine prochaine joni ɓe fatma to besuɗa kam bagage uji ma yoni ça suffit ne parlez pas semaine prochaine wallahi wona de suite mbeɗa fatma les jena yakkanam nufurma haalde bamma oto bonno aljanna ma de baba ko wona probléme min aɗa andi ko muusi kam hande ko metti kam ko bojel oɗo ko waɗi ko waɗi ko no muusirima fof min o ɓuuri muusi kono noon mi haalanma noon rentomude ay ngel o ay min ko an koni bojel te kadi aɗa andi ko tagi wonko ƴewmi tawanmomi galle makko fof wonko ƴewmi ɗo noon ko galle baba mi hokkanimo ordre o ara galle baba o ngappa ha dow ha suuda daromo haalama ɗiɗo kongude eyyi ɗum kam o diwi lawol kono noon artir hakkille ma ngel ɗo ayi o no way famɗude ni omo wawi rondade ɓokki o dogde hen taramo tan woppumo tan ay ɗum waɗi wiyede debbo yo muñan joom galle muɗum kono debbo darade tima joom galle mum ala fof hande ko heddan ɗum waɗi ɓiɓɓe makko ɓe mbatta ko batte min ɗum musanimi de ɗum musanimi min musimi koko bamma wiide yomi hoode yomi yah mi yonntito balɗe 4 mi arto balɗe 2 e tawi ko mbeɗa andi ko woni ɗo ko ala to min ko ɗum musimi jeenaba an anda ko musimi ko jeenaba immade rang tan ha toon tan mi jooɗo balɗe 4 tan to mi yanima
jamma ɗi jiiɗa dabɓe ƴerimi jamma ɗi dabɓe ƴerimi godda tu kam gaddanɗa sikka ko tew ngal tew anani tew kay ko jam hande noon defanmami ko maaro leppu maaro e dañewu mawgu sahan ha bilal biɗam ten rabbo wasta ngaari mi haalnima e rewɓe ne kiikon potani joni noon Allah tagiri piɗel ɗini ko noon tagiri yimɓe ɓe ena gasa wonde noon e ballal Allah taw koye ɓe jeeɗa ɓurɓe ɓe aljanna ma an keɓata ɗum gila mayani par ce que ene yiiɗa debbo beltino gorko mum kala saaha an ko hen koɗɗa koko heddanima min mi yiiɗa gaddoɗami mayde nde mi yeewe so wona ɗum caggalam mettirtam nde wonno mbeɗa wurno belamma hakkude meɗen ɗam belamma mi yiiɗa ɗam taƴodira hami hattuma caggalam joni noon a waɗi hande maaro e suppere ɗum kam ene welimi mbeɗa andin ma welamne kadi somi ñaami kadi ma yana am gila arani kono oto yejjinno ay alay sago jogoɗa lelgo ndefu ko programme teɓɓuli ɗi jimmi ñamde ɗi mana jimmi hasitade ko tew nagge mi wotto tew jawdi haade jofo beyi duuɓi ko min joknal tew damdi gartugal wattindo nani sen ngoori noon balɗe tati murtani woɗɗani en nani ɗo woynama ene yeeye tew geloɗi koko codanami tew ngelowo e tamaroje boɗeje induɗe ɗe mbadda ɗum hen ɗum wona nder wona bo waɗala hen to yawro wonata hande noon tawde ko ɗum ɗo ɗum woni arsu kam ko ɗum ɗo gadduɗa mi riwantama ɗum kono nomi haalnima ɗum toon jottoroɗa ceeɗo mama an kala ko jiɗɗa ya taw ko jam sabu mbiɗa jogui mbiɗa wawi haalis nanɗo gasi mais ko jiɗɗa ko ko ɗum woni ko mbaɗantumani sabu yidde nde jiɗɗa hamde e beelamo mo tottata kam ɗo ko min tani Allah gandi ɗum wallahi